jam geno waali fini wiyete men Ñalɗiire Hoore biir nogas joyi Jolal ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawre 11 hoddayru ujunere temen nayi capannayi joyi fergo goonga e jangde gardinen ɗemɗe men ga goɗɗe en jolotako dimo ko poccitiɗo e ɗemgal mum goɗɗe luɓotako jangen sariya e qur'ana no aduna salortako no jangoɓe ɗum gande goɗɗe ɓe ɗehotako Afrique naaɓe jangen gande ɗe goppotako tengte fuutankoɓe fantuɓe ɓe kettotako jangoɓe kebbina naftortako mbaccotako so a wajima mbima hoddira dogotako tawa ko kamɓe koddirani ɗum koye maɓɓe haalotako so a haali ɓe nawma to artotako so en janginani ɓiɓɓe men l'école e gande kese en ɓamtotako dimajo hande komo jangata hettotako so nulaɗo ene yamiri gollade e aduna no mayotako waddude hen gollanade lakara no aduna wurotako mo nannani ɓiyum l'école toñi ɗum ha haalotako ngam jango o nafata hoore makko goɗɗo o miijotako ko min yurma kon almudon kon ɗanotako ñaw kon pawnu kon cafretake cafrotako pilpiltino won e laabi kon nehotako tekke potuje kolɓoje ngalɗu kon ɓuftotako ngakku kon needi yumma e baaba kon keptotako jurum jinnaɓe kon ganda miijotako nduwoto kon ganda ko firti kon kirtotako ndondi duɗal e damuɗe galleji kon jewata goɗotako kon gandinaka so wona mayde nde worotako e malekaji kasbuji ɓooli jamɗe dondiɗi ɗi dototako piyoji goɓɓe candulinɗi ɗi pikintako mate ko heddi ko kam jangotako neɗɗo wurda noon tawa caɗele mangu kumtatako ete duuɓi keewi jangde ruttantako nimsa naati hankadi hettotako mi rutto e bejek te hen galle darotako mi ɗanno ɗanle duumiɗe goɗɗuɗe mi ruttotako tawa joyi duuɓi e gallam mi lewtotako ɗo majjere hulɓini ɗo haalotako ko kalɗa foof mbiyeɗa ko a majjuɗo nda ɗum yeddotako ko kalɗa foof mbiyeɗa ko a jedduɗo nda ɗum yeddotako caloɗen wonde sernaɓe mernaɓe ɓe mertotako eɗen takka Allah wiide gande dagotako tawa diwowo e ndegowo ko gande pewni ɗum yeddotako leɗɗe safara e guura kayitaji janguirteɗi bindirteɗi ɗi dogotako mo takki Allah ɗe gueɗe o yafotako so o namdama janggo ko o wino o jabotako ngam jommen ene yamiri gollade ha e gurdam a yowittako etemo andani hande e gurdam foccotako gadiɗo may suudu o rentinma jaalal a buɓɓotako so a jaɓani buɓɓoɗa mbarma duttoɗa nder a ruttotako yo gandal lomto majjere nde naftortako ha caɗele majjere e heege jalta o nokku duttotako kuɗol Sekumar Ba lollirɗo Abdoul Umma mo ɓogge Murtani yo yurmede gueno won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande Maymouna Oumar Diallo debbo mo heelanni Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallen e nder hen